weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to gurela oumar ly to dial to diofana sorikum to silla jongto to ali wuure to keeɗere to sadela to wudduru to guijiɗon ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou baydi sara to ndulmaji dembe ha to galle shérifaɓe to ciɗone ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie chef d' état major général des armées mo leydi Algérie tawi e jillu mum e nder nokkata lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal hono général Jean Baptiste Tine kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccingol laamu o waɗi jilluji makko toon to Bakel ha to Matam kala ƴewde to jiiri oɗo saaha joni to yoola e ɗum ngu yarata e nder lappol polol ma to leydi Mali to Haye Carrefour des jeunes mo Haye nana kaya fewnite ene garditine ha yaada e jamanu tawi kay tambi golle ɗen ko biteɗo Fatoumata Diane Fatimata Niane Batuli kañum woni président catala bitegal citoyen anda bikko kedde afrique ma en kettoroɓe ɗo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri jahaden ko to leydi Liban to leydi Russie to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren facciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa jaadi no ɓalawal e danowal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy Allah luɓi ɗum gandal omo wawi ittude mborosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo ponnoɗo oppiraɗo o yaltinade laaɓa taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy rokkanma ko leɗɗe so tawi a waɗi leɗɗe ɗe ɗo wirma ni tawa leɗɗe makko ko naturel ala produit chimie haydara ɓeydaka hen ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo ko kawisaji waddete koye gawri suuna walla gawri samme so tawi a waɗi no wiruma ni fodde temede rafi ma yaltama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi listihar so leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla kartal crédit ujunere so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar ko 2000 woni temennayyi CFA ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirde wona ha janggo wona ha ɓooya ƴetta ɗum ɗon e ɗon jiituɗa hoorema no tettini ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kiɗaneɓe mum e oɗo saaha joni wonande yiɗɓe waɗanede listihara taweteɓe e nder leydi Sénégal e leyɗele bawɗe wonde kala so tawi kay jiɗɗa ko neddude par weeval numéro makko e weev ko numéro orange moni mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon jiɗɗa haalde makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy oɗo saaha joni omo tawe toon to Hammadi Hunare to galle musidɗo makko jaatigo makko ne wiye Samba Madani Talla kañum woni joom leegal joom wuuro walla mbiyana chef de quartier leegal bitegal leegal jingue ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kiɗen base makko to ka hayɗi ne golla ko noon kadi base makko to Nouakchott ene golla ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko mallaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko Dara moderne de l'excellence Alhaji Saydou Nourou Tall e gardigol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Saydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall
daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall ko daara guddiɗo demudi muma ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe qur'anil karim ne wonde français kame anglais informatique kala daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay so naate ngal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemngal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi sénégal daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi sénégal hay bowa leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall hitande hikka nde ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguela mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo o so tawi noon ko daara rewɓe o tawete koto sikkaba liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko daara sukaɓe worɓe o tawete koto kermassar cité doubaya almadi 2 ene tawe e nder dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall woto woɗɗo so tawi ko tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nour tall e dow moɗon kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo avc jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto italie jokkodirta koye ceerno abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto espagne jokkodirta koye amadou touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto mbour jokkodirta koye saydou ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto ndendori jokkodirta koye salif diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto kaolack jokkodirta koye khadidiatou guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto jimɓe jokkodirta koye amadou thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettude
Kaburu du monde et ɗemngal Pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moɗon musidɓe tedduɓe eɗen goni eɗen gone talata sappo e joyi lewru yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen en gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie ñalawma janggo so tawi kay ala ko faali hono musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sar gorko mo dulmaji demɓe funeɓe gorko mo fulɓe kala mo kewɗo nande soto mum e kala saaha to banggue buuɗal yurmede ha to habaruji kala ene tijja kikiɗe janggo o ɗo e nder nakshota lamorgo leydi Mauritanie to galle men ɗo ɗon to PK9 kala jiɗɗo kay jokkodirde Sar Abdoulaye Sar so tawi yidde Sar Abdoulaye Sar so jokkodiri e numéro men walla numéro ceerno Boubacar Gueye walla e Amadou Mbaye Makam Mbaye Koutira ma waw hebde hen tigui ko ɓuuri labde e ko ɓuuri labtude kanko Sar Abdoulaye Sar noon woni jillu makko nder leydi Mauritanie ko fedde ɓamtare Pulaar leydi Mauritanie tawi ko catala Nouadhibou ne heewi yuɓɓinde kala hitande kay ñalawma ko walla jamma ko faade jamma fudankagal jamma pinala jamma kadi guindiyankagal jamma oɗo ñalawma jamma hikka noon ɓe tijji ko ñande sappo e jeenayyi lewru octobre gonɗen ndu tawi ko kanko ɓe cuuɓi kanko woni koɗo teddugal kala jiɗɗo yiide Sar Abdoulaye Sar toon to Nouadhibou yo wawno huttitade tigui e oɗon jamma tawi ko jamma ko fati tigui e fina tawa jamma neɗɗo futankagal ma en ketto musidɗo men sehil men Ramatoulaye Sall goto e tambiɓe fedde ɓamtare Pulaar toon to Nouadhibou. Ramatou Sall assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum, mi salminima Ghalii Abou Bah, mi salmini hettiyankoɓe ñiɓɓe tabiɓe ɓe radio weltare TV. ɗum noon bandiraɓe fulɓe enen gandi o saaha joni fedde ɓamtare Pulaar tawi tigui ko catal gongal ɗo e nder Nouadhibou ene suuɓi yuɓɓinde hirde pinal ngam weltinde ɓiɓɓe leñol ngol hitande kala noon fedde ɓamtare Pulaar ene suuɓi tigui wadde nde ɗo hirde pinal tawi tigui ko fina tawa meɗen hikka noon fedde ɓamtare Pulaar ene suuɓi yuɓɓinde ɗo hirde pinal kono noon ene bismi oɗo gorko pullo tawi tigui ko jaydiyanke leñol ngol guiɗo leñol ngol on woni Sar Abdoulaye Sar gorko mon dulumaji demme ɗum noon bandiraɓe kala e kuuɓal futankoɓe oɗon bisma nde wonno ko fulɓe noddi so fulɓe noddi yo fulɓe noto ɗum noon bandiraɓe fulɓe hirde waɗata ko ñande sappo e jeenayyi yarkomaa hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi le 19 octobre 2024 to Khiyam woni ko nder Dubaï ɗum noon bandiraɓe kala oɗon bisma e kuuɓal biye o noon mawɗo ko ujunere mbuɗo cukalel ko 100 mbuɗo onon kala oɗon bisma e kuuɓal waɗata ko à partir de 4 heures inchallah toon to Khiyam no onon kala oɗon bisma e kuuɓal guiɗo moon Ramata Sall guiɗo fulɓe debbo Mamma Gam Elitama gonɗo ɗo e nder Nouadhibou ɗum noon mbiyam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ramata Sall guiɗo fulɓe min gandin tan fedde ɓamtare Pulaar yo gandu kay so tawi bismima Abdoulaye Sar yo gandu wona Abdoulaye Sar goto bisma saabu kay ma Abdoulaye Sar ardu toon e c'était timmuɗo no fewi taw ko duusoɓe mo ummotoɓe ɗo e nder Nouakchott ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono président de la autorité de la presse et de l'audiovisuel mo leydi Mauritanie woni happa ko biyeteɗo Mohamed Abdallahi Biba o bismima altine hanki o sappo e nayyi lewru octobre to bureau ji makko mission taw ko mission timmuɗo d'expert de la haute autorité de la communication audiovisuelle woni akka ɓe leydi Maroc délégation akka mo leydi Maroc ɓen o jippi taw ko des experts ɓen délégation noon woni hen tawe hen biteɗo Najib Bouzey Mare kañum woni directeur de système d'information hakka wondude addila Bour Bata on ko manager d'exploitation de akka e woɗɓe siftinde on noon siftinde on noon kanko président appa mo leydi Mauritanie jillu hoorejo akka o siftine noon wonde jillu hoorejo akka mo leydi Maroc ummoro tigui ummarade tigui arde ɗum ɗo e nder leydi Mauritanie ko yidde tigui ɓeydude jokkodiral kay e gollodiral moƴƴal hakkude pelle ɗe ɗiɗi woni hakkude hakka e appa
ciɓe cifodiri noon ɗum noon ko gila ɓe cifodiri noon gila kaya 2024 gila janvier 2024 ɓe cifodirino carɗe ɗiɗi cifodirino sifande kay wawde liggodirde wawde gollodirde kala saaha tawi ko partenariat hakkude mabɓe nguɗo jillu akka noon nder leydi Mauritanie koye ndina mbaɗi ɗum jeeya e nder jillu he noon expert uji taw ko carɗe ɗiɗi kala ɓe gostodiri miijoji ɓe jewtidi ko heewi ko ɓe jewtidi ko heewi ɓe mbaddi kadi ko wiyete mise à niveau installation logiciel biteɗo HMAS ina tawtora jonde nde noon hono biteɗo Hawwa Mintou Meyloude on ko membre du conseil de happa wondude Ahmed Boula Bahiye on ko ingénieur catala happangal mission expert akka o noon e nder leydi Mauritanie mission mabɓe kay ko alarba janggo 16 lewru octobre ɗum gasata ha laaɓa ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen comité ministériel halfinaɓe ko fati rewidade yo leyru yo leyru kay yo leyru e ƴergol maayo witengo fleuve Sénégal ɓe jooɗima batu mabɓe altine hanki e nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie wonno Mujibou batu ngu noon ko ƴettude peeje kay ko fati e ƴergol ngoɗo maayo saabu kay ƴergol ngoɗo maayo saabu kay nokkuji kewɗi e oɗo saaha joni puɗɗima nadde ndiyam puɗɗima tigui nadde e yoolay guure kewɗe kadi guure kewɗe kadi tawateɗe dande maayo galleji e guese kala puɗɗima humbude e oɗo saaha joni ardino batu ngu noon ko Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagoɗɗe leydi Mauritanie comité technique o comité technique noon o comité technique o ɓaƴini tigui rapport mumen ɓaƴini rapport mabɓe taw ko rapport technique détaillé ko fati kay e ƴergol maayo ngo e ko fati ƴergol maayo ko eko ɗum fuɗɗi kay bonnude ɓe kolliri kadi ɓe kolliri kadi hol intervention ngaji keñoraɗi kay puɗɗima tigui hono intervention ko keñoraɗi puɗɗoto no foti lelorade kanko Mokhtar Wula Ndiaye noon o yoga o holliri tigui yoga e peeje yoga kay e peeje taw ko ɓurɗo yawde yo ƴette fabade kay ɓeena e oɗo saaha joni tawi kadi ko dartoriɓe koyngal gotal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jangguinoɓe école aji janggoɓe école aji kewɗi e nder région ngaji ko wayno kay Yona ko wayno région de Nouadhibou walla ko wayno Zouarate juɓɓini altine hanki o diño mumen woni tigui sitting ngaji mumen yesso bâtiment ji tawi ko département région uji ko fati l'éducation wonno Mujibou diño ngo noon walla sitting o ko sitting o yidde kay hollirde mette mabɓe ɗiɗo mutation ngaji woni affectation ngaji mbaɗaɗi tawi wonani e dow lawol wona kadi e dow gonga ko arbitraire ko injustice honnoɓe kay noɓe kolliri tawi kadi alda tigui tawi kadi ala baɗɗo ɗum ɗon ɓe kolliri so wona jagogal kalfinagal ko fati éducation woni jangde e ko fati réforme de systéme éducatif ɓe kolliri noon ɗum kadi waɗi ko guila darorde e lewru octobre ndu gonɗen ndu ɓe kolliri mutation ɗi mutation ngaji ɗi ƴewani condition ngaji social jangguinoɓe école aji ɗi ɓe kolliri kadi département mo RH woni ressources humaines holliriwa tigui ɓen tigui ɓe département ɓe RH woni tigui ressources humaines ɓe kolliri tigui duulima yoga e jangguinoɓe kay ko fati on mutation ngaji mbaɗa duulama saabu kay ɓe kolliri ɓen noon ko wadduɓe kay laamu ngu e kala saaha taw ni kewani arde hay golle mumen taw kadi kala lewru maydu ene ɓe keeɓa haalisaji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono général Saïd Sagria kañum woni chef d'état major général des armées mo leydi Algérie o yettima talata hande o 15 lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi e nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie o ari noon ko jillu officiel o ari noon koye bismango nando makko sehil makko hono général de division Mokhtar Bella Chaban kañum woni chef d'état major général des armées mo leydi Mauritanie jillu ngu noon koye mbadi ka yidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi e yewtidde kadi ko fati kay e nafoore rendade wonande kay leyɗe ɗe ɗiɗi ha tendi noon to banggue to fannu koniyankagal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen guure kewɗe
tawateɗe nder région de Guidimaga e oɗo saaha joni ko yoolari cagga hoye yoolari goni caggal kay nde maayo ngo Sénégal ngo ƴeeri ha no hannirta ni ha heewi kay hewɓe dogui e oɗo saaha joni goppi koɗande mumen hono waali woni gouverneur mo Guidimaga noon o waɗi no visite o holliri tigui o holliri wonde o visite yino koɗande kay taw ko koɗande laamu ngu waɗi oɗo saaha joni caleji en mbareji laamu ngu waɗi beele kay wawde jaɓɓade e kala saaha ɓen togoɓe galleji men walla ɓe ndiyam e guinta e nder galleji men o holliri kanko gouverneur o wonde kay o heeɓi kay jamiroje ummorade dow woni e laamu manggu gudde kay ndi intervention ngaji ɓurdi yawde nde mbaɗete jaɓɓade kay ɓen taw ko sinistre en woni tigui ɓe ndiyam e guine e galleji men ɓeɗe kay beele ɓe balle kay e ko koɗanɗe koɓe balle e koɗanɗe ɓe mbaɗa kadi ɓe mbaɗe assisté e kala fannu o wi noon wonde kay to holliri to Gouray toon kadi commission régionale d'urgence fuɗɗima golle mum toon to Ngaabu kadi ko noon to Diaguili ha to wiyete Sellum kala ha joni ko en fannu keddoɗen hono comité régional de gestion de crise et des urgences mbaɗi batu mumen altine hanki o e gardugol toon to Gorgol e gardugol gouverneur de Gorgol e gardugol go wonno tigui Moujibo Ngoune Batu kamɓene ko ƴewde kay holto maayo ngo e oɗo saaha joni ƴergol ngol holto tolni e ƴettude kadi peeje e ƴettude kadi peeje po ƴewde kadi wol peeje poɗɗe ƴettede e nder région de Gorgol kala saabu kay galleji kewɗi e guesse kewɗe taw ko guesse maaro e oɗo saaha joni puɗɗima hummude laamu ngu noon nulli toon mission technique yo wat kay ɓeto ko fuɗɗi kay toon bonde ko kala commission noon yettima commune mo Sagné yettima kadi to waali kala ɓe ƴeewi noon tugui kay hunde ɓe ƴeewi tigui hunde nde oɗo saaha joni ko fate yoolere ndu holto yarata gouverneur o kadi holliri Allah kay e wonde moƴƴo tuggam ko ɗum fuɗɗi faade oɗo saaha joni hay neɗɗo goto ala basɗo hen fittade mum to Sagné noon teskama tigui no gasi joyiya famille e gui oɗo saaha joni e galleji mumen nana mbaɗa tigui e nder koɗɗande taw ko koɗɗande laamu ngu waɗi oɗo saaha joni caleji walla mbaraji mbawa jaɓɓade kay ɓen ɓe deƴƴi e guine e nder galleji mumen ha joni ko leydi so ɗum wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen département de Bakel ene tawe tigui oɗo saaha joni e ɓeydugol ndiyam no fewi tawi kadi saabi ɗum ko barage Manantali o wadde laaci ndiyam naati tigui e nder galleji e nder nokkuji laamu e galleji kewɗi no fewi oɗo saaha joni tawe tigui e yooleyru altine hanki o noon sappo e lewru octobre 2024 jagol galleji Sénégal kalfinare ko faade gueɗe nder leydi e jaccina gollamu hono général e hono tigui e sécurité publique hono général Jean Baptiste Tino o waɗi jillu makko e nder département de Bakel arde kay sembitinde e wadde assisté ɓen kay wadde assistance kay ɓen ɓe galleji men e oɗo saaha joni tawte e yoolere ari toon noon koye ardi toon noon koye madame Maymouna Dieye on noon ko ministre de la famille de la solidarité wondude directeur uji kewɗi e chef uji de service wondude ministre o noon o yi tigui guite makko kay oɗo saaha joni to yoolere ndu yarata e kay ko fuɗɗi bonnude toon Bassirou Diomaye Faye kañum woni horejo leydi Sénégal kanko kono Bassirou Diomaye Faye noon caggal kay nde ɓe mbaɗoyno ko wiyete tigui déclaration mabɓe walla mbiyen ko fati tigui e référentiel Sénégal 2050 artiste goto taw koɓe jeyam biyeteɗo Lemina Ndiaye yehino tigui tawtoroyede tigui oɗon lancement oɗon cérémonie e saaha nde wartata nde noon o waɗi accident e saaha nde wartata dow lawol ngol autoroute péage o gagnima hen nden Bassirou Diomaye Faye noon nani habaru o ƴetti tigui oto makko yi ha toon to hôpital salminoyde kay e ƴewde oɗon artiste comédien holno wadde kay e ɓandu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen enseignante woni jangguinowo école goto tawi kadi kañum woni surveillante oɗo école biteɗo CEM mo hessante e nder commune mo Thiès banggue funnague kañum tigui waɗa agression muso no fewi ɗum ko altine hanki sappo e nayyi lewru octobre 2024 ko laaɓi noon o fiya tawi kadi fiimo laaɓi ko ɓi gorko desnoɗomo e kayɓe ceeri ko ɓiyum tigui fiimo ɗeɗon labɓe musɗe no fewi
kadi on kadi ko o grade police national kanko piyaɗo laaɓi o noon e oɗo saaha joni omo tawe e juuɗe safroɓe to service d'usage hôpital régional hono Amadou Sakira Yen mo Thiès. ha joni habruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyanto Matam e nder jillu noon dande maayo nder jillu dande maayo ngo jaagorgal kalfinare ko fate gueɗe nder leydi tigui eko fate sécurité civile hono Jean Baptiste Tino o woni wadde kay e nder lappol polol dande maayo o waɗi tigui caggal nden daggal nde o wanno jillu makko o yettima e oɗo saaha joni to Bakkele o yi caggal wan jillu makko to Bakkele e to Ballu kanko Jean Baptiste Tall o yettima hanki to Matam tawi kadi omo wondi e sete timmuɗo no fewi taw ko sete ministériel o ari toon noon ko darde kay to yoore ndu no sifori saabu maayo ngo kay e oɗo saaha joni ko ƴeeri ha tigui galleji kewɗi e guese maaro kewɗe e oɗo saaha joni puɗɗima humbude e nder ndiyam e oɗo saaha noon hewɓe dogui goppi galleji mumen tawi oɗo saaha latima sinistré laamu ngu noon woni tigui ko ƴewde peeje kay e heeje kay no fabori ɓeena e oɗo saaha joni tawteɓe e nduɗon yolayru ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen suka gorko Sénégal najo goto mo duuɓi 50 baɗannoɗo julu bala beela woni tigui commerçant ambulant o waɗama agressé toon to Argentine ko kañum tigui woni basɗo fittandu muɗum ɗum noon ko caggal kay baraɗo toon tawi kadi ko baraɗo toon e wara to o holliri noon ko toon noon o holliri wonde kay hono no holliri kay hoorejo ONG taw ko biteɗo ONG biteɗo Horizon sans frontiére holliri tigui wonde o wara ko ñande alerte 13 lewru octobre sanga 13h woni 1h30 barɗo mo noon ari tigui ko tigui kene naati e nokkuyel e sa e nokkuji jeere taw ko nokku kewɗo yimɓe no fewi ene duka tigui ene ƴetto ene holli tigui gañam tumago faye makko noon ko ɗon tigui sari bagage makko mo joguino ko jeygu makko guila kay e braseleji woni jawon ha tefate kay e ceenuji taw ko pewntidi to leydi Sénégal traditionnel ko ɗum tigui woni ko yeyanno on sari ɗum e leydi noon caggal kay nde o ƴuuri omo rendina bagage makko ɗon dufto laaɓi fimo laaɓi e guenulo o yani noon ko ɗon o barmi o ronda noon o nawa to hôpital on o nawa to hôpital Pablo Soria ko toon tigui o wasi fittade makko e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Madina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehil men Ama Sambalo a salminama juuram. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ghalii Abuu Bah kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass nden fedde wiyetede andu diine ma e gardugol Sada Amadou Baylo Sy fedde nde jangguinde ko Pulaar fate defte diine ɗe ceerjela diine e waldi mbaɗi ɗen defte machallah ene jani ko wayno andu diine ma e wayno a risala capannayi hadis lakdari fof koye Pulaar winda hay defte goɗɗe hay tarih jeeɗal sexlaji mo Seydou ɗen fedde wiyete andu diine ma tawde koye ɓundu ferlo hani e nder Fouta tawa kala machallah kala hitande nden fedde en heewi wadde ziyara ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass kala ndungu naati e oɗo saaha mo kalten kamɓe fedde nde wonande worɓe ɓe gaari guila hanki eɓe tawe ɗon ɗo guesa ceerno Tidiani Ba gam dakade ɗon kono kadi gam etade soppude makkardi hande e ngol lawol ɓe daaki ko soppude makkari ko yawti ko hewno ɓe daako taw ko demal hikka ɓe kawri ko soppere makkari wadde kamɓe fedde andudima ko on sifa e gardugol Sada Amadou Baylo Sy ko hen ɓe goni wonande bandiraɓe rewɓe kamɓene ko hande ɓe gimmoto toon to Fouta e diwnuji kala ɓe gara ɓe mbaala ɗo so weeti altino kamɓe kala rewɓe woɓɓe kala ɓe ndenda ɓe jaaha ɗon de caali ceerno yiide ceerno e yewtude muɗum kono ga wostude mum jewto fate fedde nde fate jangde Pulaar nde ko on saaha no ceerno wawa rokkudeɓe duwaw on saaha noon talata alarba ɓe mbawa wayntade yaɓande toon to nokkuji mabɓe kamɓe kala noon ɓe gaari wondude e weltare kono kadi e weltare ɓe gaari eɓe gaddi ñamdu mabɓe e yardu mabɓe kono ga hatta kadi nde wonno wuuro ngo jaɓɓimaɓe kamɓe kala machallah wuuro ngo jaɓɓimaɓe woodi kadi ko wallitiɓe e gonka guila to guesa ceerno to ha kay jippunoɓe kala kamɓe kala fedde andu diine kala hitande ɓe kolliri so Allah hoolamde jaaɓi kala mabɓe garnoɗo so arti kadi addata goɗɗo nde wonno eɓe jeeya hen ɓeydare nde wonno warñude e guesa ceerno warñande jeeɗal o tampana Allah keeɓa Allah walla tampanade keeɓa Allah noon ko musidɗo Amadou Sambalo ɗo e to Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ghalii Abuu Bah.
Amadou Samba ɗo golle ma jooɗi peewi en certani taw caggal kayde ummidana Madina Gounass ma en jaaha to wuuro Sunnatu tawatego to funnague Madina Gounass toon kadi Amadou Samba Lo a yewtidi e ɓen tawi ko remoɓe guese maaro tawi kadi ko maaro ilam ma en ketto ko Amadou Samba Lo ƴetti haala mo ko yewtide e ceerno Ahmadou Bassirou Wane Amadou Samba Lo salamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alaji Amadou Samba Lo min calminima min jettima min jarima darnema e kala saaha. Aywa yo Allah won ballo e ko dariɗa ko e ko daraniɗa ko. So ɗum yawti min calmini ardiɓe wonande ɓamtare fulɓe to andu diine ma dariɓe jamma e ñalawma ina balla julɓe ina balla rendo ngo ina balla haal Pulaar yankoɓe min yewtima no feewi caggal ɗum minenne nde wonno ko dahaɗo laaɓa janko wuro men ga ɗo e Sunnatu so wiyama Sunnatu tan sunnatuji ne keewi kono noon oɗo ko Sunnatu funnague Madina ina wiye Sunnatu Furat ina wiye Sunnatu Daka hakkude makko e Madina Gounass ko kiloji 15 hakkude maggo noon e Daka meɗen ko kiloji 4 pawɗi wala kulli haalin e oɗo saaha ko habrude on tan ndiyameje ɗe ɗe keewi e nafi no feewi kono noon kadi wonɗo ɗenɗini kono ko ndeng yere jaam tan ɗo e Sunnatu toɗo wodani Allah nde wonno ko rema ko ina heewi gerte remama makka remama gawri mbayeri remama suuna remama fof remama maaro ne kadi remama maaro ko noon ilameje ɗe ina jetti ɗum ina naati hen naatgol kawnigol paynigol ɗum waɗi noon emin kumpita on tawde aduna o fof ina humpiti no Fuuta way ga en nane minen ne min kumpita on kadi gano way wala kulli haalin fodde hectare uji 15 ɗum kam ilamgal ilam naati hen yanti e toɓoji kadi ina iwra dow ina iwra less ilameje ɗe naati e gese maaroji he alhamdulillahi bonnani noon no feewi kono noon wonko garjini kadi seeɗa ɗum noon ko teddumirde on timton ɗum kala mana heɗiyanke tedduɗo kadi emin ñaagui ɗum hen duwaw yettoɗo wodani Allah dole ɗe ɓeydi ko hankile 14 lewru no gonɗen ndu gila subaka ƴiwonde nde woni ko hen tan ha hedde 1 heure ɗum noon so tawi ɓuuɓol tawi kadi ilam so tawti gese kadi aywa jaaya o yaajat ɗum noon ko teddumirde on ɗum e andinde on kadi noppi men ɗi koddi ɗum waɗi kala ko kewi toon nana min gandina on ga en nana so yawtani nande min nanna on ɗum eyyi ɗo noon alhamdulillahi rabbil alamina remama ko heewi ko rema ko ne alhamdulillahi ne waɗi jorto koko yetti tawde koko yetti so tawi ilam naati hen kadi ɗum ne kadi min kabra on wonde wayini henna wala kulli haalin min calmini dendagal heɗiyanke tedduɗo aywa min calmini kadi dendagal ardiɓe golle ɗe satirde ɗe gila to denɗam ɓi kawam Mouhamadoul Ghalii Abou Bah to Luxembourg e musidɗam denɗam Sar Abdoullahi Sar dendagal heɗiyankoɓe tedduɓe e mawɗo fedde nde ceerno Habou Diallo ganduɗa koto kiidira hayso o saaha koto dowlaji dentuɗe Amérique o woni min calmini fofof min jetti min jaari min gandini on ko ni way oɗon ñaaga duwa hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko Ahmad bun Mouhamadoul Bassirou Wane ɗo e Sunnatu. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh en calmitima en neldi duwaw kadi dendagal ko rema toon foof nde Allah waɗata hen barke Allah kadi hannanen ɗo jayaji ko fuɗɗi bodde hen ko Allah hannanen ɗon jayaji allahumma amina habruji men e ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Sénégal keddoɗen jayde witene confidentiel Dakar nde holliri tigui wonde Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ha joni de holliri jayde nde holliri ha joni de
laamu ene heddi e makko teddungal tigi e windere nde kala kadi ene jogui e makko teddungal ɓe kolliri noon guila kay o umme jappere laamu kanko Macky Sall kanko o somani saabu kay ha tengti noon kadi o somani ha tengti noon kadi e nduɗo darorde nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe kolliri noon altine e talata ɓendu to kanko Macky Sall o wonno ko toon to leydi Allemagne tawi ko tawtoriyede forum e bismango ar yuɓɓimɓe oɗon foruma ko adi ɗum kadi ko adi noon komo tottita kay gardigu catala wiyetengal 4P ngal Emmanuel Macron fawno teddedi e junde makko démissioni e oɗo saaha joni gam kay wadde ruma jarib makko hana hannirta ni e nder leydi makko caggal ɗum noon hollirama tigui o caggal ɗum noon nden o ummima toon to leydi Allemagne o faati koto Paris lamorgo leydi France o waɗi toon tigui audience uji kewɗi no fewi aljuma subaka noon o ummi toon to Paris o yaɓani koto Dubai kanko noon ko kanko wonno toon guest star woni tigui koɗo teddungal tawi ko sommet bannoɗo toon altine subaka hanki o tawtorama kadi toon to Londres tawtama toon to Londres tawi kadi ko bismango addimo toon tawtoriyede ko fati e forum juɓɓinno toon ɗum noon oɗo saaha kala koye voyage uji makko woni no hooraji leydi he wadde ni ko ngal teddungal ha joni woni e oɗon Macky Sall hono no holliri ndeɗo jayde wiyetede confidentiel Dakar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗena ñande aljuma ɓennuɗo o 1 octobre 2024 bureau ji ministre de la défense ɗi jaɓɓima jonde mawde no fewi tawi ko jonde ministériel ɗum wonno batu taw ko batu jagorɗe hakkude colonel Sadio Camara kañum woni jagogal kabinal ngal ko fati e défense et des anciens combattants hakkude batu ngu noon o waddo ɗum koye jagorɗe ko waddo ɗum noon koye jagorɗe hakkude kay koye jagorɗe o wadduno ɗum noon ko jagorɗe kanko Sadio Camara directeur uji tawi ko ardiɓe centre uji nationaux ji d'étude stratégique ɓe leydi Mali ɓe leydi Burkina Faso eɓe leydi Niger woni directeur uji centre uji taw ko catala bitengal AES woni alliance des états du Sahel koye ndina mbadi noon natgol tigui woni entrée académique solennelle de la 4e promotion de l'école de guerre mo leydi Mali ene tawtora jonde noon chef d'état-major général des armées mo leydi Mali kamɓe noon directeur uji arnoɓe tawtorede kala taw ko jeeyaɓe e ndeɗo cingal catal bitengal alliance des états du Sahel ɓe kolliri weltare mabɓe mawni no fewi e laamu transition ngu Mali ngu ha joni ko leydi Mali keddoɗen haay ene jogui nokku o wiyete ko Carrefour des jeunes de haay ko nokku kay mo jeunesse heewi wadde hen ko wayno cérémonie ji mumen sportive e ko fati culturel kala nokku o noon o woni tigui koye fewnitede e garditinede kay hawo yaada e jamanu jaaru golle ɗe noon mbiyen walla financement golle ɗe kala ko debbo tawi kadi ko debbo dillowo e dawrugol tawi kadi ko joom ngaalu biteɗo Fatoumata Niane Battuli ko kanko ardi catala dewrugol bitengal citoyen ande bi ko kañum waɗi financement dendagal pewnitgol e kigi garditingol oɗon nokku biteɗo Carrefour des jeunes de Khaya nokku o noon ki nokku o noon koko heewi kewɗo fayida no fewi wonande jeunesse haynaɓe wonande jeunesse ha fina golle ɗe foof noon ko biyeteɗo Daouda Camara on woni coordinateur régional citoyen anda bikko ko kanko kadi woni joguiɗo konngol hoore catal ngal woni joguiɗo konngol Fatimatu Niane Batuli ha joni habaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mali ha joni talata hande 15 lewru août hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi colonel Azimi Goïta hoorejo transition mo leydi Mali o bismima o joddima en audience to bureau ji makko to galle lamorgo Pali Kuluba o joddima ambassadeur uji ɗiɗi kesi pul cuɓaɗi oɗo saaha joni yo joɗonoyo leydi Mali e nder ɗeɗo leyɗele ɗe jogorɗen limtude ɓen goni biyeteɗo Cheikh Oumar Coulibaly noon ko cuɓaɗo keso pul e oɗo saaha yo wonoye ambassadeur joɗaniɗo Mali toon to Niger wondude e Mamari Camara noon kañum suuɓa waɗa ambassadeur kesso kay ɗaminiɗo joɗonoyade Mali toon to leydi Rwanda ɓe jewtidi noon e hoorejo leydi ndi hokkiɓe kay directive uji woni tigui darde ɓe poti darade golle mabɓe poti gollade toon kay ha jokkodiral moƴƴal ɓeyde kay hakkude ɗeɗo leyɗe ɗiɗi limtinen hakkude mabɓe kay e leydi Mali
habruji men joram jabeeri koto leydi liban paaɗen talata hande o kadi talata hande o koninkoɓe kadi koninkoɓe leydi israel jooɗi bomboje mumen e pettoje mumen to funnague e to worgo leydi liban kala ben yamin netanyahu kañum woni hoore jaagoɗe leydi liban o holliri e oɗo saaha to woni hay goto kadi haydara ala ko wawi dartinde oɗo guerre mo ummani kay haɓade ɓen wiyeteɓe hezbollah e wiyeteɓe tigui ɓen wiyeteɓe hamas o holliri kay so wona o firti ɗeɗo pelle ha laaɓi ala fedde walla ala leydi wawde dartindemo kay e oɗo guerre mo ummini hono gonɗo numéro 2 woni tigui numéro 2 esboccatal hezbollah kañumne holliri oɗo saaha joni solution kay guerre hakkude mabɓe israel solution ko goto kay ko kaldigal ɓe mbawa kiti waɗde trêve nde woni tigui ɓe mbaɗa cessez le feu woni tigui israel dartina piyanɗe muɗum ko ɗum tan woni solution o holliri ɗon kanko numéro 2 o so tawi israel jaɓani dartinde fiyande mum yo andu kay koɓe jogorɓe kamɓene wadde janguji musno fewi walla tigui attaque uji musɗi e nder jokuli leydi israel kala siftinɗo noon to wuuro witengo aytu ɗum tawete rewo leydi liban to ten tawe tigui to rewo leydi liban wuuro ngo noon wuuro ngo noon ɓuuri hewde hen ko chrétien woni diine isayankoɓe israel waɗi toon bombardement mum e nder ngoɗon wuuro ko famli kala no gasi ɗiɗo neɗɗo wasi hen pittaɗi men to leydi russie paadere gorko goto mo tigui gorko goto mo batoyel mum taw ko batoyel pneumatique woni tigui lakono taw ko pono pompate kone kala saaha eɗen niyankoɓe suuɗere kewi hutorade on gorko noon fodde lewru hande ko majjuɗo e nder maaje kadde yimɓe foof miijino mataw ko jaltuɗo aduna kanko de yiita omo wuuri ɓe tawi mo tigui komo woni gilet makko taw ko gilet de sauvetage omo woni e nder guel ɗon tawi ko laanela e guel laanel noon ɓe tawi mo hen omo wuuri kayi e nder laanel he kadi ɓe tawi toon yimɓe ɗiɗo woɗɓe babiraɗo goto e suka tokoso mo duuɓi sappo e joyi ne sikka ko babiraɗo ɓiyum ɓen noon ko wasɓe pittari men kanko noon o tawa tigui komo wuuri gorko o noon tawa tigui ko joom waare mawde no fewi mbiɗa waɗi gilet de sauvetage ene leeli kayi e nder guel ɗon laanel ene fadi hoddiro Allah ko bateau noon awo kañum tigui idi yiidemo yiitimo ɗum noon ko ñaale jeenayi lewru uttu wonno 2024 bateau yel guel noon juutedi mum ko 4,7 métre tawi ko jaajedi mum ko 2,2 métre ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi France to noddirtena kabaruji men jayde Afrique confidentiel holliri tigui wonde activiste goto faysenajo be franco benenois biteɗo Kémi Saba noon o wiyama teep toon to Paris lamorgo leydi France o nanga noon koye saaha tigui o yaltino e nder restaurant goto omo wondi e sehil makko jaadiɗo makko e kala saaha biteɗo Cyril Camden ko tigui ko ɗon o wiya teeɓan kanko Kémi Saba noon o umrino ko leydi Espagne o natiri leydi France noon komo jogui passeport tawi ko passeport diplomatique mo leydi Niger andaka taw noon holko nanguira kanko Kémi Saba noon o nanganoma laabi kewɗi e nder leydi France ɗum saabinoma tigui ha nigui kanko mo joguino nationalité française kono leydi France ittino oɗo nationalité ittino ɗum e juuɗe makko ha laaɓi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nafebo soje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko to Madina Gounass ko Ama Sambalo ene nanganen habaruji meɗen tawi koy habaruji men ɗaccona hagge habaruji men nder dongre Afrique ko musidɗo men sehil men hono Amadou hono tigui Alsana Oumar Mbodj Alsana Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghalii Abou Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗe ko leydi hono Mali Etienne Fabaka Sissoko kanko ko dumbaɗo toon guilay lewru mai ujunnaje ɗe nogas tawi fodde duuɓi ɗiɗi taw koye dumburdi hen hitade wotere koye nder dumburdi nder hitade ko foti yobde koppareje fodde million ngaji tati franc CFA e oɗo saaha ha hande suwata ko hebde wellitade makko ɗo ko Côte d'Ivoire procureur mabɓe hono adjoint biyeteɗo kay hono taw nawudu towndu taw ko huftodingu CPI Madian Ndiaye Niang holliti ko ma loydo wawa udditede e ɓen taw kadi ko pelɗodiral bannogal toon ujunaje ɗe sappo ha ujunaje ɗe sappo e goho wawa udditede ɓen wawa wadde noon toon e gueɗe ma mbaw kono rewtinede kono lawol banque mondial bagini ñande sappo e nayyi lewru octobre ujunaje ɗe nogas e nayyi o wi wonde
wadde kay ko woni muhimmu e ko rokkere ko ɓe paati e goɗɗo lawol ko fati kay e jangde ɓe mbawa hono wallude ɗumen ɗum noon ko fodde tati e nder temedere ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe gusti hen noon ma won nayyi piccal jeenayyi e nder temedere Congo Brazza toon de ko waɗi hitande ko ɗum daño caɗele e toɓoji ha wone mabɓe dañi kay eggude e nokkuji mumen aɓe kuuli noon e oɗo saaha so tawi toɓo ngo ko arti toon ma mbaw hono dañi toon caɗele mawɗe no feewi ɗum ɗo tongguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Abdourahmane Boji Gorko Sardogu ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mboy golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men ha laaɓi e nder kabruji men e nder Afrique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon kabruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil moon Ghalii Abuu Bah yo jaam Allah jogomi jogo on.